bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hira moon en garti hannde e oɗo ñalawma aset hawri ko jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habruji moon e ɗemgal Pulaar titruji on ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon toon to New York kamɓe police mo New York eɓen continue yiilade hono oɗo takkaɗo ko kañum felli directeur général oɗo compagnie assurance ñalawma yiyama kamɓe policier ji New York eɓen naata toon e wendu wondu Sara Central Park pour ƴeewde so tawi ɓe jiiya fetel makko kanko mo hutorno hande toon to Washington hono kanko Hexet ene wayno ko handi ɓe goni koye haare ƴeewde beele mo wawa confirmede ɗum noon kadi ko yiita kadi habruji jaltuɗi hono kanko Hexet kadi ko Donald Trump jo wonno laamu muɗum mandat mum gadano kanko e nomaɗo joni yo ardu vétéran jo ɓe kaalino gueɗe kewɗe pour ustude bénéfice aji ko fate vétéran ji habruji men international ndiɗoɗon ko toon to Paris hono kanko Donald Trump cuɓaɗo yo ardu leydi États-Unis o yettima toon to Paris hannde ɗum noon fotti Emmanuel Macron o wawi kadi joddade kadi Vladimir Zelensky to habruji men international mana en toon kadi to Burkina Faso hono kanko gardiɗo leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré o nomi premier ministre kesso ma en cakkito habruji men toon to Sénégal ƴeewen kadi hono battande ceggol hono Barthélémy Dias poste mum to assemblée nationale holko kadi ko kamɓe opposition koɓe continue o kaala hen ko ɗum woni titre en ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara desoji muɗum joni joni radio jowarnade ka leydi Canada haamari ka France Sénégal ka Burkina ka Cameroun Afrique o Amérique onon to kettele radio Diol garaje ngene bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hira moon hannde ko aset hawri ko jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi toon to New York hono kamɓe police New York eɓen continue oɗo saaha joni hande yiilade ko fate en kanko pelluɗo walla takkaɗo kañum felli hono président directeur général oɗo compagnie biyeteɗo United Health Care ɗum noon ne wayno ko yiyama ñalawma hen hono kamɓe policier ji New York e ballodiral kadi e yimɓe pompier ji walla yimɓe lummotoɓe joguiɓe karallagal ko fate nadde ndiyam eɓe naati toon e wendu takkindu ko mbiyata Central Park ɗum noon ɓe ƴeewata ko oɗo saaha joni ko kala gueɗe ɗe ganduɗa kanko oɗo hutornoom surtout ko wayno fetel makko donc hayso nde ɓe continue yiilade mo kanko oɗo takkaɗo e wonde ko gueɗe ɗiɗi woni ɗi jiitaka taw d' abord ko fati fetel mo hutori o hen ɗiɗi ɓen guel kadi ko welo électrique ngo hutoringo ɗiɗon weleji noon ko weleji gonɗi toon e city ji New York joɓeteɗi pour yimɓe ne mbawa oyarude ko wawi wonde fof ene wayno ko sakos kam yiitanoma ene wayno police New York oɗo nana hutoro peeje ko mbiyata forsenique pour ƴewde kala ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe makko ene wayno kadi balɗe ɓen ɗo en kamɓe police New York ɓe mbino wonde ɓe kocci téléphone e hawnaki téléphone o ko téléphone makko ɗum fof ɓe goni koye ƴewde empreinte uji makko digital beele ne yiiye hen donc oɗo saaha joni ene wayno FBI kañum hoɗum yanti e jiilugol makko kanko oɗo takkaɗo ene wayno ɓe duttitima toon to Atlanta tawat ko toon jolno e bus haade makko arde New York ɗum noon e tugnani hannde ko CNN report hono kamɓe FBI ɓe mbima maɓe jiyan $50,000 kala kalanɗoɓe balluɗoɓe heeɓe jiiti oɗo ɓe nangui ɗum maɓe dokka ɗum $50,000 e siftinde ɗon tan kadi ko police New York kañum hoɗum wima yen ujunnaji $10 kala ballu ɗum ha yi ha oɗo gorko yiita toon to Washington hannde hono kanko mo Donald Trump suuɓi yo won ministre défense biyeteɗo Peter Hegseth en won mum continue hannde dañde résistance toon to Washington e ɗum ɗon kadi ko yalti hannde e nder ko CNN publish en wayno ko kanko Hegseth e yinoma hitande ujunnaji ɗiɗi 17 ɗum noon e kanko kadi Doug Collins oɗon kadi ko neɗɗo mo Donald Trump suuɓi yo won kañum horum garde ɗiɗo firuji ancien combattant ji ɗum vétéran ji ene wayno kamɓe ɗiɗi fof yinoma e nder laamu Donald Trump gadon kamɓe ɗiɗi fof ko haalluji mabɓe ɗum woni Donald Trump ko hutortono pour wiide wonde ko vétéran ji bénéfice aji ɗi keɓarɗi ene poti ustede e kadi vétéran ji kañumen koye men poti rokkede mbiya yo jaa ƴeftoya assurance mumen privé au lieu tan de dépendade e laamu par ce que ko keɓata e laamu ko dole ko keɓata laamu ko wona hunde nde poti heɓde kadi cohlani ɗum ɗon ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe jantuɗe kadi e kanko Peter Hegseth ko haalanno guila ko ɓooyi ko ɗum waɗi en wani ko républicain hannde ne jogui kulol wonde ene wayno ko kanko hoore makko wawa wonde ministre défense bawɗo wallude armée ministre défense kadi mo ganduɗa henne ka bawɗo wallude surtout vétéran ji kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Diol Sare
habruji men international giɗo ɗen ko toon to siri ɗum noon ko tugnadi kadi ko yalti jaam he yeruji cakkitiɗi hono kamɓe yimɓe haɓetonoɓe mbiyata rebel en ɗum noon ko lundiɓe laamu makko kanko Bashar al-Assad ne wayno wiyama ɓe naati oɗo saha joni toon to Damas ko capital Syrie ɗum noon ene tugnadi kadi ko Al Jazeera reporté kamɓe CNN kadi ɓe reporté mi mbi wonde ko kamɓe ɓeɗo haɓeteɓe rebel en ɓe naati hay nokku makko mo ganduɗa kanko mo wonanno kanko Bashar al-Assad kono noon ala to yiya ɗum noon ene wayno ko hay yimɓe défense makko ene wayno ko puɗɗima sarade kanko gardiɗo rebelle no jokkodiri e CNN pour hollude wonde ko kamɓe jogui o saha joni contrôle toon to Damas kamɓe rebelle en ɓe kadi ɓe mbi wonde ɓe mbawi jokkodirde kadi yimɓe hohoɓe hewɓe wonnoɓe régime makko kanko Bashar al-Assad taw ko ɓen kadi en jiiɗi yantude kamɓe rebelle en ɓe pour nattude wondude makko kanko Bashar al-Assad ko wawi wonde fof ene wayno hakkude mabɓe hakkude wuuro ngo ɗum noon capital Damas wonani hay kiloji jeetati donc andaka taw oɗo saha joni on to kanko Bashar al-Assad woni siftinde noon tan ko Bashar al-Assad ene wayno supporté ɗum e guerre mo woni contre yimɓeɓe haɓate taw ko yimɓe sirinaɓe surtout supporté mum ko Iran e Russie joni andaka kanko Bashar al-Assad holto woni toon to Paris hono église goto biyeteɗo Notre Dame suminima won duuɓi joyi oɗo église noon ko biyaɗo wondi darima ɗon kene ɓuura temedere hitande donc ene woni ko caggal nde suumi nde hono kamɓe yimɓe français mbawino wiide wonde ko mbaɗi hen kalisaji kewɗi e dartinde ɗum ko ɗum waɗi oɗo ñalawma hande aset jeeɗiɗi lewru décembre hono kamɓe français ji ɓe mbawi wiide ɓe mbawi settade kadi wonde oɗo église ene wayno udditama kadi pour la première fois guddidgol makko noon kanko Emmanuel Macron e laamu makko ɓe mbaɗino ɓe invité yimɓe hewɓe ken ɓuuri capanɗe nayyi neɗɗo taw ko ardiɓe laamuji en invita toon to France donc ene jeeya ɓeɗon invitaɓe hono kanko Joe Biden kono o dañani yaade hono kanko Donald Trump o wawino kanko hoore makko yaade toon tawde kadi kanko no hoore makko o invitinoɗo donc kanko Donald Trump o fonno ko arde ko addi midi ɗum noon so tawi o serte Emmanuel Macron hono kanko Vladimir Zelensky kanko ne o ara toon to Champs-Élysées après midi kono noon sibabune kanko Donald Trump tardugol makko hono kanko Emmanuel Macron ɓe négocie pour délégation ngaji ɗiɗo ɗiɗi mo délégation mo Amérique e délégation mo Ukraine kamɓe ɗiɗi fof ɓe mbawa fottude toon Champs-Élysées en même temps ɗum waɗi kanko Donald Trump e kanko Emmanuel Macron e kanko Vladimir Zelensky ɓe mbawi joddade ɓe mbawi kadi fottude toon to Champs-Élysées ɗum ɗo kadi ko hunde wonande ko beelama mawɗo wonandemo kanko Emmanuel Macron e kadi nde fotti Donald Trump ɗon ɗo tapis rouge ɗo wi ɗum wonde ko ɗum ko weltare monde wonande leydi France kadi yiidemo kanko Donald Trump ɗum noon ko duuɓi joyyi caggal nde wayri ɗon toon to France ɗum noon ene wayno Emmanuel Macron siftintamo ko toon nden nde wonno président nde nden kadi o arino toon to France ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ngol ɗo woni lawol makko gadunol kadi fottude e Vladimir Zelensky ɗum noon ko caggal nde o gañi woteji ɓennuɗi e mois de novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi toon to leydi Sénégal ɗum caggal nde décision waɗa toon to assemblée mabɓe national hanki pour segde hono kanko Barthélémy Dias walla ittide place makko toon to assemblée national sibabude kanko hoore makko o ñawanoma e duuɓi ɓennuɗi o condamnama pour kaso oɗo saha joni hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe opposition et surtout e nder konngol makko kanko Bougane Gueye eɓen continue condamnde ɗum ɗo en ɓe mbi ɗum ɗo kadi ko ene wayno ko jinguere wonande justice gonɗo ɗon joni o ene wayno jinganta ko laamu ngu ene wayno ko kanko Bougane Gueye o haali hen gueɗe ɗe ganduɗa hono Ousmane Sonko kañum hoore mum ko condamnoɗo kañum hoore mum ko kaɗaɗo ni yo won candidat sibabude conseil constitutionnel haaɗi ɗum wi wonde ko wona éligible élection ngaji présidentielle ɓennuɗi holko waɗi sababu hono kanko Barthélémy Dias conseil constitutionnel yamiramo o wawi wonde candidat e kamɓe ɓe gara ɓe mbiya ɓe guittimo ɗum ɗo fof ko haalluji kadi ene wayno ko yimɓe hewɓe koyno Abdou Mbow en kaali haalluji mbaɗi noon pour wasde men weltade wonde e wiide mabɓe laamu wayno justice mo leydi Sénégal oɗo saha joni ko waɗata ko wona justice potal pour yimɓe foof kanko gardiɗo leydi Sénégal kadi e jillu makko ngu woni toon to Qatar o wawi kadi fottude e Sénégal naaɓe wonɓe toon caggal leydi ɗum noon e ñalawma he o wawi fottude hono international joueur football hono biyeteɗo Abdou Diallo on ɗon Abdou Diallo kañum hoore woni toon ko championnat qatari e club goto biyeteɗo Al Arabi wawi kadi ene wayno ko oɗo rencontre kadi wawi walludeɓe kamɓe ɗiɗo ɓe kaldi ko fate holno investissement ji kamɓe wonɓe Sénégal walla yimɓe wonɓe diaspora no mbaɗirta pour wallude leydi Sénégal kanko Bassirou Diomaye Faye kadi o wawi fottude hono Karim Wade ko kañum hoore wuuri ko toon to Qatar e kadi ene wayno ko e wiide makko kanko Bassirou Diomaye Faye ko sibabu jillu makko toon to Qatar o wawi jaɓɓade hono
monsieur Karim Wade kañum hoɗum ko ministre ko ancien ministre de la république ɗum o winde page makko ex ɗum noon wayno ko ngal ɗo potira hakkunde ɓeɗe worɓe eɓe mbawi kadi kamɓe koyemeɓe ha wostodirde miijoji ko fate gurdam politique e gurdam économique gonɗam toon to Sénégal e wiide makko kadi ɓe mbawi wostodirde miijoji nafoji pour surtout ko fati situation politique gonɗo toon Sénégal ko fati kadi mbaylu holno no leydi ndi Sénégal waylorto ko fati économie e kadi holno situation sociale leydi Sénégal no foti wallirede ha yaara yesso habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Burkina Faso ɗum noon e nder communiqué jaltuɗo hannde hono kanko gardiɗo leydi Burkina Faso hono capitaine Ibrahima Traoré e ɗum noon e haaluji kaalaɗe télévision o wi wonde ko o ƴefti décision nomde hono biyeteɗo Rim Talba Jean Emmanuel Ouédraogo yo won premier ministre Rim Talba noon kañum yara ko duuɓi 40 ene woni ko kañum lomtoto hono Apollinaire Quelem de Tambela cekaɗo heccenke poste muɗum premier ministre kanko oɗo noon nomaɗo Rim Talba ene wayno ko kanko hoore makko wonno toon ko ministére toppitiɗo ko fati communication et culture et art et tourisme ɗum noon ene wayno ko poste makko wonno toon presque ko ministre nomagol makko toon to pouvoir surtout wonde premier ministre ɗum ɗo kadi ko hunde yimɓe jeeyaɓe e communication jaɓɓiɓe ɗum no fewi haysinde ne tuuma wonde ko kanko hoore makko nde woni ministre communication nde o wawi yaɓɓude won journaliste uji kewɗi sibabu nde kanko hoore makko wiide wonde ko journaliste uji ɗi foti ko ɗoftade ko laamu wi wona wadde liberté d' expression bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗum wonno habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma aset jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.